Kitab 11 babu 2 darsou 1 ka moulakhasul fiqh fi ahkamil wasaya na yewta en fi nyaawoje wasiye. Al wasiyatu ko yete kon wasiye lughatan ka hala ma'khudatun ko yetta dum min wasiyati shay imurde wasiyagol hunde idha wasalatuhu si tayoni nde hewta mas tayoni nde wasiyama sumiyat bidhalika nde wi irama dul yanna sabudun wasala ko hewtay dum lima kana fi konko lati fil hayati e nder gurdan bima ba'da al mawti baawo on tigi mayi li anna al musi sabu wasi don wasala o hewtini ba'da tasarrufi yoga e yiltindirale makko al jaiz dagide den lahu wonande mo fi hayati e nder gurdan makko dan li yastamirra fi yudun dum ba'da mawti baawo o mayi. Wal wasiyatu ko wiyete wasiye fil istilahi kasariya al fuqaha famuɓe huwa ɗum al amru ko yamirgol bi tasarruf yiltindirgol ba'da al mawti ɓaawo maayi aw bi ibaratin ma ɗum taskande ukhra wonde goo huwa tabarru'u ko ɗum woni hiya ɗum at-tabarru'u ko ɗum woni ko ɗiggirgol bil mali sabu jawdi ndin bi mana ɗiggirangol Allah bil mali sabu jawdi ndin ba'da al mawti ɓaawo on tigi maayi. Wa dalil dawlili on ala mashru'iyyati e dow shar'inegol muɗum al kitabe hino ka deftere wa sunnate ka sunna wal ijma e ka fottanede yomiraɓe gande ɓe. Qala Allahu ta'ala Allah dali kutiba fardama alaykum e dow mon idha hadara si tawama ahadakum goɗɗo e mon al mawtu mayde nde in taraka si macci khayran moƴƴere al wasiyatu lil walidayni wal aqrabina bil ma'rufi haqqan alal muttaqin. Wa qala ta'ala Allah dali nokugo min ba'di wasiyatin ba wasiya yusi biyama wasi aw dayn. Wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam annabaji Allah maki inna Allah no Allah tasaddaqa alaykum kun o itti sadaka e hoore mon bi sulusi amwalikum sabu tatabal jawdi mon ndinde wasiyoto ɗon okkitiron enda wafatikum sanga mayoton ziyadatan ka ɓeydutugol fi hasanatikum e nder moƴƴi mon ɗi wonɗon yaadude dillata lahara. Wa ajma al ulama o jomiraɓe gande ɓe hino fottani ala jawasi e dow dagagol wasiye. Wala wasiyatu wasiye taratan kenengo tode takunu wona wajibatan waɗɗi ɗum wa taratan kenengo mustahabbatun haray ko yiɗa ɗum. Fatajibu ino waɗɗal wasiyatu wasiye on bima lahu ommo wodani ɗum wa ma alayhi e ommo fawi ɗum min al huquqi immorde nyamandeji haqqeji allati ɗin laysa fiha ɗi tawata ala e muɗum ithbatatun tabintinale yalla tadiya fi wata yeebo bimana wonande ommo wodani ma ommo fawi haqqeji ko nyawli yimɓe ma ko yimɓe nyawlimo haray wasiye on wona wajibi e hella on ɗon fi tabintingol jawdi ndin fi wotandi yeebo ɓa o maayi. Qala nabi sallallahu alaihi wasallam annabajo Allah maki ma haqqu imrin hana nane do muslimin julɗo lahu shay'un marɗo goɗɗum yusi bihi nde o hani wasiyade e mu'um yabitu tawa o walata o wonda e muɗum ɗon laylatayni balɗe ɗiɗi jemmaje ɗiɗi illa o soyi illa wa wasiyatu sonara wasiye makko fi nden hunde ɗon ko hani kon maktubatun haray windama indahu e jungo makko no wali ka azanda makko ko ɗum hani. Fa idha kana silatka indahu ka makko wada'un kalifuji linnas wonande yimɓe ɓen aw fi dhimmati ma ino ka dande makko huququn haqqeji lahum wonande ɓe ko du'aɓe jonnutude wa chaba ala yarayno waɗɗimo an yaktuba nde o windata ɗum wa yubayyinuha o ɓangina ɗum ha laaɓa. Wa takunu laato alwasiyatu wasiya mustahabun no laato wa takunu hino wona kadi alwasiyatu wasiya on kenengo mustahabbatun yiɗaɗo mbiyan yusi wononde o wasiyoto tum bi shay'in hunde seeɗa min maali immorde jawdi makko ndi yasrif o yiila ɗum o naɓa fi sabilil birri e laawol ɗiggalngol Allah wal ihsani e moƴƴugol li yasila fi yo hewtu fi yo heɓu ilayhi faade ɗum ɗon sawabahu baraji makko ɗin ba'da wafatihi ɓaawo mayde makko nde. Faqad adina lahu shari'u gomni sharia on hino yananimo bi tasarruf ferlisagol dirisugol indal mawti sangande o mayata bi sulusil mali tatabal jawdi ni fu wada ɗum ɗo min lutfillahi ko jeeya ɗum e newende Allah be ibadihi ndo newnani jeeya e makko ɓen sina ɗum Allah no wawno wiide kala ko a jaɓali ittude sadaka fewndu selluɗa si woni a mayi andi a maya woni kala ko ittuɗa ɗon sadaka kankadi o falaka par ce que ko ɓa andi a maya woni mo wawno wiide ɗum kono moƴƴi e men. Faqad li takthiri fi ɗuɗɗingol al amali salati golleli moƴƴiri lahum wonande ɓe kamɓe jiyaɓe. Wa tasihu no selli al wasiyatu wasiye on
hatta min aswabi ha imorde pay kun sino mayude al aqilu markun hakkil de kun wasiyoto kamata si huwano selliri kadi min e makka salata julde nde wa tathbutu ino tabitira bil ishhadi sabu wadugol seedin tingol wa bil kitabati e madum sabu windugol bindi al ma'rufati andadi andiradi bi khattil musi bindi wasiyido do fo ino tabitira wasiyon sabu har fo no andi di bindi do ko kaari yo may don woni ko windi dido wa min hakamil wasiya no jeya nyaawo je wasiyon annaha wonde no wasiyon tajuzu himo dagora bi hududi sabu keringol happugol sulusul malika tatabal jawdini faagal la nattiri le nayo burdo wa ba'dul ulama yoga jomirabe gande ben yastahibbu hino yidi non kambe Allah tabluga sulusu uritode haratata bangal timmal faqad warada gomdi joli anabi bakri ko yetta abu bakri as-siddiq wa ali sayyidina ali ibn abi talib wa abdullah ibn abbas radhiyallahu anhu wonde faqad qala abu bakri wondi gomdi abu bakri maki radhiyallahu anhu wa raditu minko mi welatalam minko mi weltori bima radiyallahu bihi ko konko Allah weltani li nafsi hore mudu ko dum burani la yani fi qawli ta'ala ka odali don ya'lamu ande annama ghanimtum kala ko hebdon jawdi kono hoyri min shay'in immorde peji fa anna lillahi ande nodan Allah khumsahu jawabangal bimana Abu Bakr ko fala en yetade kanko ko burani mo e wasiye on ko taw hara ko jawabal jawdi ni parce que Allah ko dum don yidani hore mun neddon kadi o yidana hore makko dum haro fe inal do wa qala ali radiyallahu anhu sayyidina ali kadimaki li la an usi wallahi min konde mi wasiyoto bil khumusi jo bangal habbu ilayya burani lang min an usi dinde mi wasiyoto bil rubu ina yabal wa qala ibn abbas abdullah ibn abbas kadimaki law anna an-nas hara yimbe ben gaddu ko duwoni be munnino min asulusi immorde tata bangal be iwi tata bangal ila rubu be ina yabangal fa inna rasulullahi andone la sallallahu alaihi wasallam qala maki as-sulusu he ko tata bangal be maki wuri was-sulusu ay tata bangal katiru no dudi la ta juzu dagota ko al-wasiyatu wasiyagol bi akthara ko wuri dude min as-sulusi morde tata bangal liman lahu warisun wonande o mardo ronobe illa bil ijazati si wona wondude e dagingol yanugol jabugol al-warasata ronobe li anna ma zada sabu kala ko bediti ala sulusi hore tata bangal hakkulam dum don ko gabal mabbe fa idha ajazu si bedagini aziyadata ko bediti kon alay hore tata bangal sahha dalika haray dum selli wato tabaru ino taskore ijazatum dagagol dagingol mabbe gol jabugol mabbe gol laha wonande dum ba'dal mawti bawa mayde ne taske on say wa min ahkamil wasaya no jeya kadi e nyaawo je wasiyeden anna no wasiyon la tasihu o sellanta li ahadin wonan hay goto min al warasati mordero nobbe mayo on sellataka o wasiyano wonande goddo e ronobe mo ben fiw li qawli sallallahu alaihi wasallam sabma kun la do la wasiyata li warisin wasiye ala naro no fes rawahu Ahmadu Abu Dawud Tirmidhi wa hasanahu o mojjinimo wala huno wodan hadithun shawahidu sedeji wa qala Cheik Taqiyuddin odo sheikhujo kulol hulo Allah kadina amaki ittafaqatul umma ittafaqatul umma mimmido hawrondiri e moftede mido fottide e mofte e horebe dina ben alay e hore ndun sobbundu don wa dhakara no janti ash-Shafi'i imam Shafi'i annahu wonde no kanko mutawatiratun kanko kadi ko jokkondirdo ko hawrondirdo fa qala wajadna men tawi alal fitaya yimbe fitaya ben wa man hafazuna e kala be men hunji men manditi anhum ga e mudum min ahlil ilm immorde jomirabe gande bil maghazi ko duwoni sabu habugol min quraishin immorde quraish wa ghairihim e ko hinabe be do fo men hawrondiri e mabbe men hunjike men faami men tawi la yakhtalifuna be lutondira few anna nabiyya wonde annaba jalla sallallahu alayhi wa sallam qala maki amul fatih ka hitande fatu makka be maki la wasiyata li warisin wasiya sellantaro no wa ya'thurunahu beronaymo amman laquhu wa ya'surunahu beronamo
amman laquhu gaay ben hawrube makko min ahli ilm wa ya'thurunahu hibe battini odo hadisi amman laquhu gaay ben hawrube mudum hawrube hadisi on min ahli ilm imurde yimbe jomirabe gande be illa siwana tun ida ajaza al warasa siwoni dagini ronobe ben al wasiyata wasiye on lil warisi wonande rono on si ronobe diti ben dagini jabi newni aren wawi sellude fa inna ma tasihu ande aray do hino sella li anna al haqqa sabu don haqqe on do lahum ko wonande be wa tu'tabar do fo ko taskete sihhata ijazatihim sellugol dagingol mabbe gol al wasiyata wasiye on bi ziyadati ka beydugol ala sulus ka ore tatabal li ghayri al warisi tanaronowo wa ijazatum dagingol mabbe al wasiyata wasiyon lil warisi wonande ronowo ida kanat silatika al ijazatu dagingol gol swadarat dum buli yalti min me mabbe fi maradin ender naw fi maradi ender nawnare mawtil musi mayde wasi don aw ba'da wafatihi ma ba wafatagol makko wa min hakamil wasiyya ino jeya nyaawo je wasiya den annaha no wasiya on inma tustahab andu ko yida fi haqqin ko ender gebal mallahu on mo wodani malun jawdi kathirun dudundi wa warisu tawrono be mo be ghayra mutajin wana to jimbe mana rono ben duda ma be dudi kono kambe men ko be patron na be tampobe le gawli ta'ala sabdalo la kutiba alaykum idha hadara ahadakumul mautu in taraka khairan al wasiyya wal khairu ko buri mojjude kon wal khairu ko wiete kon don khairu bi mana khairu muallafandi don huwal malul kasir ko duwon jewdi dudundi arfan ka andugol ka gandal ko duwoni ko anda don fatukra wino anya wasiyatun wasiya min mali wasiyatu wasiyagol min mali imurde jawdi makko galil sedari o wari so tarono be mutajun hibe dudi be atonjidi lianna sabu kanko yakunu la torto bidhalika sabu ko wadi don ko gad adala haray gomdi o nundi gad adala gomdi o onyik do namo nundal o onyik an aqaribi gaay battondira makko mere o onyike mabbe al muhawij haton jimbe ila al ajnabi o yehi faade e janambe be wali qawli sallallahu alaihi wasallam esab makune la li sa'd ibn abi waqqas wonande odo ba wi wasirtu buri tatabal be makin innaka an intadar konde accata warasata karono be maada be agniya ko be aldube patron khairum buri mojjude min antadara umde accata be alatan harako be holbe tampobe yatakaffafuna nas haraybe ara yoni tora ko yimbe ben okkorta be ko waqala sha'bi odo maki ma min malin ala wo e jawdi azama ajiran burndi dudude joddi mawnude joddi min malin immorde jawdi yatruku rajulun dun neddo accanta li waladihi bibbe makko ben ko yonihim o aldinirabe be hindin jawdi don anin nasi o ittabe e ga yondin toragol yimbe ben e yowagol yimbe ben wa qala ali sayyidina ali ma kan li rajulin gorko go be maki inna ma tarakta andu ko accuda kon shay'an inna ma tarakta andu de accata shay'an hunde yasiran sedare fada'ahu accanande li warasatika ronobe mabe wa kana lati katiran hinu dudi min ashabin nabi imurde sahaba bin sallallahu alaihi wasallam lam yusu be wasiyata noko boy fi ronobe be ben heb ida kana sayyuni latike qasdul musi fandunde wasiye on al mudarrat ko fi lurrugol bil warisi ronobe be fa mudayaqatuhu e bittingol mobe haray fa inna dalika haray on wasiye don si ardi on al hali don yahrumu alayhi haray no harmi hore makko wa ya'thamu bi wuri haray hebay bakkar sabu on wasiye don de gawli taala sabu dalal allah ghayra mudarin harano wasiye on alloro wa fil hadith mari hadith inna ar-rajula ande no gorko la ya'malu wallahi mo golla bi ta'ati llahi doftagol allah 60 sanatan dubi capande jeego suma yahduruhu al-maut refti mayde den aratawa mo nangamo don faydarra o lorro fil wasiyati ka wasiye don fatajibu lahu waddanomo annara yitenge sabu wasiye bondo mo wadi on sabu wasiye o nyido ma sabu wasiye ganyanandi mo wadi Allahu akbar wa qala ibn abbas abdullah ibn abbas maki al-idrar lorro gongol fil wasiyati ka wasiye min al-kaba'ir wodum
ko jiyaɗum e bakkatuji ɓurɗi janɗude. Wala al-Imam Shawkani rahimahullah oɗo maki qawluhu e kongol makko ghayra mudarin kala dal ɗon haɗa ñama wasi o na lorrowo ay yuswi o wasiyo haala kawnihi e nder sa'i latagol makko e nder kan alhaali latagol wasi on ghayra mudarin rawna lorrowo li warasati ronoɓe mo ɓe bi wajhin e bange wo bange min wujuhi dirari e bangeji lorra ɗin hara hunde hewtalɓe kan yo qirra wononde o ñiɓinta bi shay'in goɗɗum laysa alayhi ko tawata fawakimo tawa wodanamo o wasiyo o tabintina hunde nde o mara masalan aw yusima o wasiyo bi wasiyatin wasiye la maqsada lahu hara fandunde makko fanditake fiya e wasiyo illa dirar si wona tullurrugol bil warasati ronoɓe aw yusima o wasiyano li warisi ronowo go mutlaqan furay aw li ghayrihi ma o wasiyano goɗɗo go ko hina on ɗon bi ziyadati ko ɓeyditi ko fawi ala sulusi e hoore tataɓal walam to jisihu haray dagintake yanetake alwarasatu on wasiye ɗum haray dagantako mo on wasiye ɗum few walam to jisihu tawa noon yanali ɗum daginali ɗum alwarasata rono ɓeyditiɓe wa hadal qayd e ɗum ɗo fu muɗum ko jolokoje ko kolomboje ɗe tawata hano ani bimana ko fanda wa hada ɗum ɗo alqayyidu ko jolkodiri yani qawluhu ta'ala e dalo Allah kawdali ɗon ghayra mudarin hara o wasiya wona lorrowo irji rutto raji ɗum ɗo fof ko rutti ɗum ilal wasiya faade wasiya on waddayno e ñamande almadkurayni jantaɗi ɗon ɗiɗi fa huwa ɗum ɗo qayyidun ko jolkodirɗum lahuma majji kanji ɗiɗi fama sadara kala ko yalti minal iqrarati immurde qirritale biddu yuni ñamale awil wasaya ma wasiyeji almanhiyu haɗaɗi an ha e muɗum awillati ma ɗilla maqsada ɗi fandunde alanali sahibi ha jommum illal mudarata sona lorrugol li warasati ronoɓe muɓe fawa ɗum fop batilun ko mere mardudun ko ruttete ɗum hawke la yanfudu si intake ko ɗum gollitirtake min no eɗin wasiyeji ɗon shay'un hay hunde lassulusu wona tataɓangal wala dunahu wona ko hewta tataɓal intaha haray ko ɗon ko hatti kalamu Shawkani ma ko Cheikh Shawkani on rahimahullahu ya Allah on yurme mo wa min ahkamil wasaya no jeeya kadi e ñawoje wasiye jawazul wasiya dagagol wasiye on dagingol wasiya on bi kullil mal dendanangal jawdi ndin dagagol wasiyagol jawdi fop kono noon ko hommo liman la warisa law ko wonande omo mara korona ɗum few mayi mara ɓiɗɗo mara nene mara baba mara nene goto mara baba goto mara pati mara mama soro yo Allah danɓe le kawli nabi sallallahu alaihi wasallam innaka an tadara ko nde accata warasata karonoɓe maɓɓe agniya ko ɓe alɗuɓe si tawino ronoɓe ala ayi hayrun ko ɗum ɓuri moƴƴude min an tadara nde accataɓe alatan ko ɓe huluɓe ko ɓe tampuɓe yatakafafuna nasa heɓe yonitora yimɓe ɓen wa warada hino joli jawaza dhalika dagagol ɗum wa warada hino joli jawaza dhalika dagingol ɗum dagagol ɗum an ibnu Abbas ko an ibnu Mas'ud ko jetta Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu wa qala yewti bi ɗum jam'u min al ulama morde jomiraɓe gande lennal man konden haɗugore nde minal wasiyati morde wasiya on bima zada ko konko ɓeydi ani sulusi tataɓangal li ajili haqqil warasa sabu haqqe sabu geɓal sabu droit ronoɓe fa ida adamu siɓe wasama tawi ɓe ala zalal mani haray ella on iwi hande kadi haray ko sakki kon kusto geti gerto li annahu sabu ɗum lam yataallaq yowitaki bihi e muɗum haqqu warisin haqqe ronowo go wala garimin wona ñawlaɗo fashbaha haray hino nandi ma law tasaddaqa konko tawata sinno o sakkike o itti sadaka bi mali jodi makko nin fof fi haali sihhati e nder alhaali mo o selli ɗon haray ko noon wayi qala al imam ibnu al qayyim oɗo maki wo asahihu ko selli kon anna dalika wonde ɗum ɗo fof lahu hino wodanimo li annahu sabu kanko innama mana'ahu shari o andu ko sharia on haɗiri mo sakkorimo fima zada e nder ko ɓeydi kon ala sulsi o retata ɓangal ida kana law ko silatanike mo
warasatu ronoɓe faman la warisa la umma tawata mararonoɓe ɗum la yu'taradu hara weeɓitaki alayhi e makko fima sona kala ko golli fima le jawdi makko ndi inta ko ɗon ko hatti kalamu ibnul qayyim mako oɗo cheikhujo wa min ahkamil wasaya no jeeya e ñawoje wasiyeji ɗin anna o koni ida lam yafi sulusu si tawi woni timmali tataɓangal malal muusi e jawdi wasiyi ɗon mbiha e mum walam tujzil warasatu annahu kon ida lam yaf si tawi woni riwali sulusu malil waasi ida lam yaf si tawi woni timmali ida lam yaf si tawi woni timmali sulusu malil muusi tataɓal jawdi wasiyi ɗon mbiya e mum walam tajisi haray dagota ko de alwarasatu walam tujisi daginali alwarasatu ronoɓe ɓen aziyadata ko ɓeyditi kon ala sulusi tataɓangal fa inna nuqs ande ko ɗoyti kon yadkhulu ko naata e ɗum alal jami e dow dendanangal bil qist no nunɗiri fayata ha suuna ko ɗum woni ɓe heɓay e muɗum ɓe hewta e mum wala farga différence ala bayna mutakaddimiha hakkunde adiɗo e mum wa mutaakhiriha sakkitiɗo e mum li anna sabu geɓangal kulluwal ngal fof tabarru ko ngal ɗiggere waɗirangal nafila ba'dal mawti ɓawa mayde nde fajabatare waɗɗike daf'atu wahidatin e waɗugol ɗum duñande wotere jonnande wotere to sawi nde no fonna ashaba yimɓe muɗum yimɓe mayre on fil asli kal asli wata fawatu ko ɗum woni ɓe wawa noon ɓurdande kadi filmiɗe daari ka eɓɓore fajabat aray no waɗɗi almuhasati kon toɓɓe limoɓɓen ka masailil awl wano masalaji ƴewtagol wattugol yili fil fara'idi e dondiji ɗin ida zadat si ɓeydike ala aslil masala e dow daƴƴere masala on tigi tigi ɓe addanayi en noon misal muɗum on ka